ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to jammela gawdala dondu ali wuri keɗele gijilona sadela kon waktu yoni ha to wudduru e nder galle horsi fati e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal maggal Touba gasi hanki ha laaɓi subakal juma hande o wonno yewtere timmude uddiɗɗoma ko joguiɗo konngol khalifa général muriɗo Sénégal ne tijji ñalawma janggo gam toɗɗede hoorejo jagoɗe leydi ndi e wiide yoga e jayndeli leydi Sénégal to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi subaka aljuma hande o holliti yimɓe nayo mbasi pittali mumen taw jeeyi sababu ko ñaw biteɗo fièvre de la vallée de Rift taw ɗum jeeyi sababu wasdeɓe pittal mabɓe o holliti jeetato piɗama hen to leydi Mali kikiɗe hanki o koninkoɓe ɗiɗo ɓe leydi France nanggama to Bamako taw ko liggotoɓe to ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Bamako kono caggal mum ɓe ɗaccitanoma subaka hande o ambassadeur mo leydi France uddi poste dokkirgol visa wonande ɓesguji malinaɓe to leydi Guinée Conakry udditgol ñawore wonande ɓen tumaɓe wargoji bannoɗi 2011 taw kole 28 septembre uddita ko nogas e jeegom nduɗo hen lewru kabruji men ma naw en ha to Guinée Bissau Niger ma en jaha to Côte d'Ivoire Burkina Faso RD Congo Angola ha to Jolam Jaberi kame Tchad musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم باتاك جام غوندادو نياللا دembele ko jam sudumama duttiɗo janga diallo ko jam sudumama duttiɗo demba diawala ko miñuma duttiɗo diko bokara ko mawnuma duttiɗo kumbela lowela ko miñuma duttiɗo pendela lowela ko miñuma duttiɗo to kayi mali habi diawala ko miñuma duttiɗo mariama diawala ko miñuma duttiɗo dieynaba dia to haada bere ko miñuma duttiɗo gedda diawala to dunde ko miñuma duttiɗo Abdullaahi Diawo to Côte d'Ivoire ko ɓi duttiɗo Haruna Samba Lowela to leydi France ko ɓi duttiɗo Abou Samba Lowela to leydi France ko ɓi duttiɗo Adama Samba Lowel to leydi France ko ɓi duttiɗo Diko Diawo to Jalluɓe ko ɓi duttiɗo Mamadou Samba Lowela to leydi Turki ko ɓi duttiɗo Lasana Samba Lowela to leydi Turki ko ɓi duttiɗo Diabe Samba Dia to leydi France ko ɓi duttiɗo kam yettiniɗo hen kayitol ngol ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ndenda sunare aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala dendagal bandiraɓe jalluɓe naaɓe ko taari jalluɓe kala jaltugol aduna joom galle mabɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue miñiɓe hen banggue mawniɓe hen banggue biyetenoɗo Samba Lowel Dia yalti aduna subaka aljuma hande o wira aljuma hande o to jalluɓe yaltiri aduna ko duuɓi 85 weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo e nelde duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannomo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala yettinɗo hen ɓattake o ko Diabe Samba Dia ɓi duttiɗo taweteɗo to leydi France moderne de l'excellence al Hadji Seydou Nourou Tall e gardugol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall dara
moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall ko daara janginowo ngana qur'anil karim e ballal jomiraɗo suko rungo deftere teddunde. daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall ene jangina ɗemɗe goɗɗe ko wayno arabe, français, anglais, nonne kadi wondude hebloji goɗɗi ɗi hinde informatique. daara moderne de alhaji Seydou Nourou Tall ko daara keptinaɗo, ko daara jawɗo ɓamtude haqqille suka ha yaada e jamanu. suko ne jogui ndimago wadde coftal ɓalli kononne kadi e yogay gueɗe goɗɗe ha yaada e jamanu tawne wonde ndenka. daara moderne de alhaji Seydou Nourou Tall ene habra dendagal bandiraɓe kala rentrée scolaire 2022 2023 binditagol ngol fuɗɗima oɗo hen dumunna kala. an jiɗɗo windide ɓiye jokkodire daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall. daara moderne de l'excellence alhaji Seydou Nourou Tall jogui ko daaraji ɗiɗi. daara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3, so tawi noon ko daara worɓe o tawete koto Kermassar. sa yiɗi hebde hen ko laaɓi beele jokkodira e daara moderne mo alhaji Seydou Nourou Tall mbatta ko 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78. musidɓe tedduɓe, daara moderne de alhaji Seydou Nourou Tall ko daara ɓamtowo haqqille suka faade gandal. fulɓe mbi kala ko jooti Allah ne wela kono gonga ene tawa. gorel teya ko ha ko moƴƴo iwruken to koridinoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. gorel teya ko ha kono ha ko wargani a wulna ndiyam ma ha wula mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. an joguiɗo caɗele ƴiye jogui caɗele koyɗe musoje koppi musoji ɓandu musoru mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo AVC karƴaga e ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. gorel teyya ene safa kene tolno e 75 rafi so tawi a yeehi to site mabɓe internet ma janggandum hoore maɗa ha keɓa ko ɓuuri hen labde. on site noon mbatta ko www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi. onon finoɓe to Galoya e nder diwan Galoya kala son jiiɗi hebde gorel teyya jokkodirton koye 77 218 09 98 ko sohna Aissata Touré. onon taweteɓe to Ziguinchor e ko taari Casamance kala son jiiɗi hebde gorel teyya jokkodirton koye tonggode 77 560 54 30 Ahmadou Kébé. so tawi ko onon taweteɓe to Kidira e ko taari Kidira kala jokkodirton koye 77 554 75 54 e nder galle ceerno Habous Diallo e ko taari ɗum kala. onon taweteɓe to États-Unis de Amérique son jiiɗi hebde gorel teyya mbatton ko +1 34 77 01 56 77 nototo on ko Abousso Kawral Fouta business. onon taweteɓe to leydi France son jiiɗi hebde gorel teyya mbatton ko 06 50 99 64 43 mbadden dando faade gorel teyya nototoma ko Haruna Ngayda. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie.
jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawnde sappo e jeegoma silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nante mon ɓosooje ko musidɗo mon Saydou Abouba an joguiɗo lamlame jogui puƴe ɓandu mum jogui tasuji walla poppiɗo xeesal ha ganduɗa ɓandu mum waɗi bune bune ɓaleje gila tan e koppi mum ha e juuɗe mum kala sa jokkodiri e ODS ma heɓen kollaɓi omo jogui cabune payodinde juɓɓuɗe ɗe gojjinta artira tema kono negade omo jogui gommage mo ganduɗa so tawi a gomiri ɗum ɓandu maɗa a ɗelkattena leerat wonani wojjinma kono artirta ko tema ha no hannirta ni omo jogui jumri moƴƴudi yaadude e jamandu safori kala hunde so tawi a yiɗi jokkodirde ODS mbatta ko 78 447 54 52 musidɓe tedduɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ne ɗoftodira e moon kala ɗo gonɗon kabruji ɗi jogui ɗon haaju mon jogui ɗon e nder kumpital mon kala oɗon bisma nde tawno kumpital ngal ko enen kala ndendi hay goto heedaka heena kabruji men e ɗemngal pulaar batu jagorɗe taw ko tambiɗe ko fate banggue nden kay kisal taariɗe leyɗele meɗen taw ɗowi nde ɗon jonde ko jagorɗo taaride mo leydi Sénégal woni Abdou Karim Sall ɗum ko caggal nelaɗo hoorejo leydi Amérique nde yetti Sénégal dañino joɗodade hoorejo leydi Sénégal gam yewtidde mum yettinde ɓattake gollodiral hakkude leydi France hakkude leydi Sénégal jafuɗon kame leydi Amérique heɓanade ko fate banggue jonde jogorde yuɓɓinede lewru novembre toon to Sharm el Cheikh ne tawi nder leydi Égypte nden jonde noon ko yurnitade haɓade oɗo saaha mo gonɗen yoroji kame waylo taaridi teskade nder windere nde kala jagoɗo mo leydi Sénégal holliti leyɗele joguiɗe doole taw ganduɗa ko ɓen joguiɓe gollorɗe mawɗe kukkitoje cuurkele kame yogay gueɗe ene bonnita weeyo ngo ko ɓen poti ustude beele yimɓeɓe kala ene gona e jaam o saaha mo gonɗen to leydi Sénégal hoorejo leydi ndi Macky Sall netti dia ñalawma janggo toɗɗogol hoorejo jagorɗe leydi ndi siftinde on guila hitande ujunnaje ɗe sappo e jeenayyi caggal ɗin sumgoji guila nden poste hoorejo jagorɗe leydi Sénégal koko momtano ha laaɓi ɗiɗo hen dumunnaji kala haalanoma ma artu kono hewɓe ene jappuno noppine paadi wi quotidien kame eko holliti wonande janggo aseɗo ne tijja mawɗo leydi ndi ma toɗɗo hoorejo jagorɗe holen jogoɗo toɗɗede ko fulɓe mbiyata ko woni yeeso daɗata guite ko wona ɗum konon kanko mawɗo leydi ndi o dañino joɗodade hewɓe jeeyaɓe e Benno Bokk Yakar ne tawe hen Moustapha Niass ngam wostudirde miijoji kame disnodiral ko wona ɗum kono naddiri jayne nde hoorejo leydi ndi Sénégal fiɓani accude Moustapha Niass yaaha foftoyo ɗo saha jogori ko wonde toɗɗaɗo taw ko envoyé spécial mawɗo leydi ndi nelaɗo timmuɗo lomtotoɗo mawɗo leydi ndi yoga e gueɗe ha joni koto Sénégal keddorɗen jeheten ko toon to Gueule Tapée ɗum ko hanki ko dal yani toon nde ɗon jeere woɗɗani kasba on nden jeere noon dalonde yani koye yimɓe ɗiɗo mbasi en pittali men sukaɓe worɓe ɗiɗi hen goto ko guinenajo yimɓe hewɓe gañima hen nawa to hôpital dalal jaam woni nawa koto poste de santé Mam Abdou gam hebde cellal mumena to Touba ñalawma hanki o kene wona million ngaji yonɓe jippima to wuuro Touba gam juurade Khadim Rasulu e nottade noddanu Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasulu mo ganduɗa inniri hoore mum ko liggontoɗo annabi o sallllahu alayhi wa sallam gam gillima koye annabi tedduɗo kono ne kadi o windi defte kewɗe faade annabi o sallllahu alayhi wa sallam gam tugnade yogay jikkuji annabi o sallllahu alayhi wa sallam o hollitino wonande ɓen muriten almuɓe makko rewɓe makko kala hittande yo guddit demuɗe mumen ha jaaja jaltina ñamele ñammina julɓe ɓe kebbina duwuji jangga qur'ana ciftora jetta Allah subhanahu wa taala ɗon ɗo nawano ha to Gabo warti ha nder leydi makko omo selli omo hisi ala ko wayli e haqqille makko e diine makko so wona ko ɓeydi ko ɗum wonno jeeyago
noddando maggal tuuba ngal noddi ɗum ko hanki yuɓɓina e kewendi yimɓe gasi ha laaɓi subaka hande o wonno cérémonie officiel on cérémonie noon toɓɓe kewɗe kalama hen kene tolno e sappo e goo lew e sappo e goo leydi woni ko tawtora capannayi e jeetati délégation ngaji giwɗi yoga e nokkuji certuɗi ene hen ambassadeur uji kami leyɗele goɗɗe kala Mauritanie Maroc Europe e nokkuji goɗɗi kala ɗum noon uddi ndeɗon yewtere subaka aljuma hande o ko tambiɗo konngol galle khalifa mo Mouride o uddiri ɗum ko artude jikkuji artude e discours khalifa général mo Mouride e artude kadi seeɗa e jikkuji Ahmad Bamba kame deftere windi ko woni fandare e ko nodditi e nder ɗiɗon fannuji kala ha joni keddoɗen koye oɗon sifato Touba tinama toon imam Mahmoud Diko mo ganduɗa ganduɗo mo leydi Mali ko noonne kadi kala saaha jurnittoɗo gueɗe dawriyankagal nanna hen hoore mum beele ɓuccude wona gueɗe kewɗe ha ɓuura yuɓɓude yaadude jamanu hanke konguɗi makko o wattidi ko wayde gam hollirde gille makko e Cheikh Ahmed Bamba nde tawno o holliti kala jiɗɗo annabi o sallallahu alayhi wa sallam kankone omo yiɗi ɗum gam caggal nde o yurni defte ɗe Ahmad Bamba windi ɗum e annabi o sallallahu alayhi wa sallam wandi oɗo henna ko giɗo Allah ha tenti noon ɗon ɗo inniri hoore makko o liggonto ko annabi o sallallahu alayhi wa sallam ɗo wi hoore makko khadim rasulu ɗum tentini gilli makko faade oɗon gorkajo o wattidi ko wamnude gonɗi makko guite kanko on imam Mahamoud Diko caggal nde o haali e ɗemngal arabe ha gayni o firi ɗum e ɗemngal français joni keddoɗen koye Sénégal gattaten koye safroɓe woni santé la fédération syndicat de la santé taw ko FDS ɓe kolliti maɓe natan balɗe ɗiɗi hofgo juuɗe ɗum noon ko hollirde mette mabɓe wasde ɓe weltade e toɓɓe nanodirnoɗe ɗen toɓɓe nanodirnoɗe noon ɗe nanodirno ko sappo lewru mai 2022 guila nden ha ɗo hen ɓe kolliti ala kala koɓe jii kene deña ɓerɗe mabɓe ɗum noon ñande nogase goho nogase ɗiɗi nduɗo hen lewru koɓe natanoɓe hofgo juuɗe gam hollirde kamɓene mette mabɓe ɓe jeeya koye nder leydi ndi kala ko haalda nandira ene foti ɗoftede to leydi Mauritanie jagorɗo cellal ɓalli leydi ndi subaka hande aljuma yaltini kayitol wo holliti yimɓe nayo mbasi pittali mumen taw jeeyi sababu ko fièvre de la vallée du Rift ɗum noon ko ñaw mo ganduɗa kamniɗo arata koye daabeje kono ne raaɓa yimɓeɓe hen jeetato piɗama wonande oɗon ñaw fièvre to ganduɗa ko type hémorragique mo mbiyata viral on ñaw noon woni mo holliri hande o kanko jagorɗo hanki tan e nder ɓataki makko mo jertino ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti noon wurduɓe eɗen daabeji gondoje ɗiɗon ñabbuji nde ɓurata wawde rentade no fewi nde tawno ko ñaw so naate neɗɗo tampinat ɗum omo arda e gueɗe kewɗe guila e ɓowɗi ha e gueɗe goɗɗe ha e won e tebbuli taw ko ɗen daabeje daaɓaɗe ɗeɗon gueɗe kala jagorɗo gaynaka kame ɓamtare ko fate banggue daabeje holliti ñalawma hanki o tan kene tolno e 150 kan woni koɓe mbinditti taw koye oɗon ñaw e nder 5 foyer woni koɓe mbinditti to banggue ñaw coronavirus jagorɗo cellal ɓalli o holliti kikiɗe hanki o kene wona ujunere kene fota wonde ujunere 13 woni ƴewndaɓe tawa ujunere 13 ƴewnda hen 900 e capanɗe tato mbaɗa ko test jawɗo capanɗe jeetato e tato mbaɗa ko e laboratoire tawani wondi hen ko neɗɗo goto hanki wasi hen fittandu moɗɗoma to leydi Mauritanie keddoɗen gouvernement mo leydi Mauritanie yidde ɗum ko garɗinde yogay boowe taweteɗe nder Nouakchott ɗum jeeyi sababu hanki jagorɗo kotki fawi hayre mum adine to Riyad ene tawi nder capital lamorgo leydi Mauritanie taw ko mahde nokku public garɗuɗo jaaduɗo e jaman ɗo ganduɗa yimɓe hewɓe ene mbawi porminde ene mbawi fottide ene mbawi yewtude ene hen salle ɗo yarete café ne hen nokku ɗo watte basket ne hen ɗo watte foot kame nokkuji goɗɗi kala ganduɗa jar koppareje mbaɗaɗe hen ma won 250 millions koppareje uguya 337 ujunere
pawɗe temedere capanɗe jeeɗiɗi mbuuɗu wi jagorɗo mahagol oɗon nokku duumoto ko lebbi jeetati ɗon ɗo ɓe pawi tufere hanke ha joni koto Mauritanie keddorɗen gartaten koye ɓen yurnittoɓe caɗele guilay yo layru ha e diƴƴe naɗɗe kala e batu mabɓe hanki ɓe kolliti maayo ngo Sénégal ƴeri ha wami yogay nokkuji lawola hakkude kay heyɗi faade to maqama ha to guidima kala fuɗɗima nannude yoga e diƴƴe ɓe erima finoɓe toon ɓe nde ɓurata wawde rentade ɓe kolliti finoɓe to municipalité taweteɗo e nokku bireɗo bustila ne tawe e nder état mo hawdu sharqi kene tolno e capanɗe joyyi e tati galle woni ko derguiti toon 15 toon to Kumba Saleh toonne kadi derguitima yoga e galleji gila ngal ɗo hen cetal darna ko fate banggue conseil suprême taw ganduɗa ko fate banggue ɓen joomen ngaaluji yiɗɓe gollade nder leydi ndi Mauritanie yiɗɓe kadi iwde boowal leydi Mauritanie gadda ngaaluji mumen golla beele leydi ndi yalta e caɗele gila ngal cetal darna jeeɗiɗi lewru février 2020 ko hanki ngal bati batu maggal gadiɗo kayone fota wonde nogas e jeetato neɗɗo taweteɗo hen taw ardi oɗon batu ko hoorejo leydi ndi woni Mohamed Cheikh Al Qazwani gam yurnitade yilirde golle wonande ngal ɗon cetal noɓe ƴettirta koppareje ha wonta hunde ha wawa darade ñiiɓa gollino moni kala daña hen taw alda e heedi heeda ɓe kollitima ɓe jokku yilirde mabɓe haɓe jiitana yimɓeɓe demuɗe ɓurɗe yawde gam wawde gollade e wadde ngaaluji mumen e nder leydi ndi ha moni kala wawa tinde hen hoore muɗuma police mo Mauritanie holliti hanki fawi junggo mum e suka Sénégal najo goto naɗɗo leydi Mauritanie ko ɓooyani ko naati Mauritanie go kono kadi o teskama ko gujjo o hooɗi koto Rosso Sénégal o nangira ko armeji taw kadi ganduɗa ko guyka dañino helde boutique to Kasra heelino kadi galle goɗɗo tawa makko objet ji kewɗi ɗum noon ko Mauritanie police mum holliti ɗum hanki o batu ko fate banggue sumgoji sarɗi yankoji kame lokkal kala jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacingol laamu mo leydi Mauritanie bati batu muɗum tawtorama nogas e nayyi ko fate banggue landa nogas e nayya parti woni ko tawtora ndeɗon jonde gam hutorade toɓɓe ɗiɗi yurnitade ko fati e banggue dawrugol leydi ndi e heɓanade ɗeɗon gueɗe ha moni kala ɓuura tinde hen hoore muɗuma. Assalamu alaikum, commune Khalil Koulibaly, international sénégalais et capitaine des Lions. Keddaram tan ko radio e télé feltar birde fulɓe andu diine ma. Sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali to leydi Mali min treɓe ɗiɗo France naɓe kañumen jagga kikiɗe hanki o to Bamako lamorgo leydi Sénégal ɗum ko hanki 15 lewru septembre lamorgo leydi Mali jafuɗon ɗum noon ko ha 15 septembre hanki o e wiide Jeune Afrique kamɓe ɗiɗo noon ɗeɓe nanga ɓe kolliri passeport mabɓe e nder golle ɗeɓe gollata ko sembolinde ɓiɓɓe France naɓe wurɓe e Mali ha tente Bamako e sembolinde nden kay kisal wonande galle ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Bamako kono ɓooyani ɓe ɗaccita laamu leydi Mali ha ɗo waɗani communiqué ko jeeyi sababu jagguiɓe sakani ɗaccitiɓe subaka hande oɗon kayitol ngol ambassadeur mo leydi Mali taweteɗo to Bamako ambassadeur mo leydi France taweteɗo to Bamako yaltini subaka aljuma hande o holliti wo yowi kala ko fate banggue dokkirgol visa ɓiɗɗo malinajo fade to leydi France ha diwa ɗiɗo hen sahaji kono kadi o saktani kankone ko jeeyi sababu kono noon ko fate banggue jaggugol konin koɓe ɗiɗo ɓe leydi France toon to Bamako lamorgo leydi Mali to leydi Mali keddorɗen wonande colonel Abdullaahi Mayiga kan woni jagorɗo hoorejo jagorɗe par intérim hanki e télévision mo leydi Mali yaltini communiqué ɗum ko caggal nde leydi Côte d'Ivoire holliti ma ɗaɓɓira CEDEAO jonde yawnde ngam haalde caɗele kene tolno 46 koninke mum nangaɗo udda toon to Bamako lamorgo leydi Mali holliti ɗin guijali kala hulɓinani leydi Mali ɗum ko santage leydi Mali jaɓata ɗum leydi Mali ne ero CEDEAO yo ya haaju muɗum ɗum ɗo hen wona haaju
CEDEAO ɗum ko haaju ɓe nangaɓe nder leydi ndi nanguira ko fate banggue gueɗe gandaɗe kono kadi ko fate banggue ñawoje ɗum CEDEAO ala kala ko wawi hen haydara ko ɗin konnguɗi hanki goni ɗi laamu leydi Mali a jabti convoi de gouverneur de Kayi convoi gouverneur Kayi kam woni ko yana ɗum noon ko ñande 14 nduɗo henna lewru woni hecciyanke o hedde sanga waktuji 15 woni 15 heures neɗɗo goto wasi hen fittanu mum yimɓe ɗiɗo gañima hen ɗum waɗi koto jeema waɗɓe ngal baɗal ɓe ko worɓe ɓe gandaka nde mbaɗɗum ɓe gayni ɓe dogi ɓe natti e ladde ha ɗo ɓe cuwa tawa a heptinede ñalawma hanki o fuɗɗima e nder Bamako lamorgol leydi Mali jonde kaldigal ɓiɓɓe leydi ndi beldal udditideɗen jonde to galle lamorgo to ko hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta wo erima ɓiɓɓe leydi Mali kala nde gonata neɗɗo goto mbawa yaltinde koye mumen e caɗele jogo timmal e nundal moni kala salo yirbinde banggue mum mo heedi o refti hen ko kanko on lieutenant colonel major Ismaïla Wage jagorɗo kaldigal leydi ndi ɗum noon fuɗɗoto ko hanki fuɗɗi ko 15 ha 21 beldal ɓiɓɓe leydi ndi kala Modibo Diallo nonne kadi Aminata Jakete ne wondi kadi e biteɗo a baydi mayga ɓeɗo henna cuuti ɗon konngol men ɓe kolliti wonande ɓiɓɓe malinaɓe ne tampi teni kadi gone caɗele mawɗe no fewi ɗum noon kamɓe kala ɓe poti ko nangodirde gam yaltinde koye mabɓe caɗele sen giwi to leydi Mali koto Guinée Conakry ñawore jogori ko uddidde ɓen tuumaɓe taw koye wargoji e viol e lebte e piile e gañande taw ganduɗa ko 27 septembre 2009 wonno koye laamu Moussa Dadis Camara ɗum noon ko moɓodirala ɓen dawri yankoɓe to stade mo 28 septembre gam haɓade candidature Moussa Dadis Camara jinnoɗo wonde candidat 2010 ha jeeyi sababu hewɓe mbasi pittade men hewɓe mbaɗa hen viol hewɓe mbara gubboya taw goto tinani hewɓe gañi hen ɗum ko caggal nde procureur cour pénal international waɗi jillu mum to Conakry darni suudu ñawore ndu ganduɗa hande ɓe kolliti kene tolno 61 magistrat woni keblaɗo 15 woni 15 greffier woni heblaɓe ɓeɗo kala jogori ko huccande golle 26 nduɗo hen lewru hewɓe kolliti yidde mumen ko nde fuɗɗoto 28 manditare wonande ɓen a waranoɓe hena sen giwi to leydi Guinée koto Niger communiqué jagorɗo kono o holliti kene tolno e jeeɗiɗo jeeyaɓe Boko Haram ɓe mbi ɗumen tep 30 tuumaɓe rokkoɓe laabi jangu wonande Boko Haram ɓen kadi mbiyama tep ɓe nanga koto nokku biyeteɗo Tumoru ene tawe kerola hakkude leydi Niger kame Nigéria woɗɗani a leydi Tchad to Côte d'Ivoire inde makko ko Alhaji Mamadou a Tarawore ɓatti fewi Guillaume Soro kam wonno nanganoɗo gila tan 12 janvier 2022 lebbi 7 kaso accitama hanki jeyno sababu nanguedemo ko nde o winduno e hello makko Facebook gam tumdemo Alhassane Dramani Ouattara hoorejo leydi ndi yidde ɗum firtude leydi Mali e yirbinde dawrugol leydi Mali e momtude leydi Mali taw alna ɗum dalil ɗum jeyno sababu wo nanga lebbi 7 e nder kaso accitama hanki o 35 tonnes sukara Brésil woni ko nanga natirde leydi Côte d'Ivoire taw iwi koto Guinée nokku biyeteɗo Siplu ne tawe nder leydi ndi ko toon ɗum nanga kono kadi nanga hen ko on dongnannoɗo oɗon camionnette kono kadi andaka jeyɗo oɗon produit caggal joom camion o holla tan ko yo naw destination kono wittoji mbaɗama hen hol baɗɗo ko boni ala biyo ko min kene tolno e 23 million ko préje franc CFA so tawi imama 35 tonnes sukara nangaɗo taw ko fo sukara giwɗo ton to Brésil Burkina Faso jonde jaam nde ɓe inniri jaam e Sahela so tawi jaam ala ton wawa yaade nden jonde noon saabi nden jonde ko pulagu koɓe inniri pulagu international nden jonde yuɓɓinama to Wagadugu
ñande 15 ha 17 nduɗo henna lewru taw kadi ko jonde wattunde jonde nayi ɓiire ko ɓe mbiyata kongore taw ganduɗa ko kongore majorité pulaagu nden jonde watti laabi nayi ko nde yuɓɓine taw ɗowi nden jonde ko hoorejo jagorɗo leydi Burkina Faso woni Albert Ouedraogo e tawtorede hewɓe taweteɓe nder leydi ndi kamɓe boowal leydi ndi woni hen giwi ko toon to Mali Mauritanie woni hen giwi ko toon to Mali Mauritanie ha faynma Burkina Faso woni iwɓe ha to Europe Allemagne tawtorede nde ɗon jonde saabu hewɓe kolliti ha tenti biɗeɗo Amadou Diko to Sahela fulɓe hewɓe ɗacci galleji mumen acci jewdi mumen gacci nokkuji men kala dogi jeehi caggal janguji kame wargoji e lebte batteɗe dow men ɗum ɗo noon foti ko yurnitede beele jaam ne duumo e nder leyɗele ɗe kala to RD Congo ko fettande camion citerne jornoɗo carburant ha heewi ɗum waɗi koto Congo central nokku biyeteɗo mbumba ko toon ɗum waɗi yimɓe sappo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe gañima e nder ndeɗon fettande Angola hanki hoorejo leydi ndi toɗɗitaɗo guila nogas e 4 lewru août hanki waɗi investir muɗuma gam huccidde ɓiɓɓe leydi ndi wonde ma ɗowir laamu leydi ndi jaam e kisal ma haɓo kala kene wiye mbuñaari ne weeɗi juuɗe mum faade ɓiɓɓe leydi ndi kala kamɓe kala nde ɓe gollodir ɗum ko caggal sungoji dawal makko ɗimmala tawtorama hoorejo leydi Portugal Congo nonne kadi RCA Centrafrique woni Zambie Zimbabwe nonne kadi Zambie Zimbabwe Namibie e Sahrawi ɓeɗo kala tawtorama hen to Tchad pelɓodiral musgal bangal ñalawma hecci hanki o hakkude aynaɓe kame remoɓe ɗum ko caggal nde hewɓe ceetti walande ko coggal nayi naati e guesa demowo goto nokko bireɗo Kabi to nokko bireɗo Kayba noon mi tawe maayo iro ko toon nder fiyande waɗi ngal pelɓodiral jeeyi sababu hakken tolno 17 neɗɗo mbasi hen pittali mumen ñalawma hanki o koni koɓe hewɓe nelama toon beele jaam ne arta toon oɗo saaha jaam fuɗɗima to wiide gouverneur mo Kayba taweteɗo to maayo iro ɗeɗo gueɗe ko gueɗe gowɗe wadde kala saaha e nder leydi Tchad sen giwi joolam jaɓeri to leydi France cummusɗo tina toon to leydi France taw ganduɗa ɗum waɗi koto sud de la France keni tolno e 14 ujunere neɗɗo woni ko egina dogi koɗɗori men ɗacci hôtelaji woni nokkuji kala sapeur pompier ji kewɗi nelama beele mbawa ñippude ɗuma jokkodiral hakkude Sine kame Russie caggal joɗoɗade hoorejo leyɗele mabɓe ɗiɗi woni Xi Jinping e wonde Vladimir Poutine ɓe kolliti yiddeɓe ko jokkodiral ñimgal tabingal taw kadi ko jokkodiral payodingal juɓɓugal tafodirgal nandirgal woni hanki koɓe kaali toon to Uzbekena ɓeɓe kawrino jonde caggal guila tan ñaw coronavirus ari ngol woni goo Xi Jinping hoorejo leydi Chine yaltude ko nonne kadi wonande Vladimir Poutine ngol woni goo jonde mum guila tan guerre Ukraine waɗi ɗum noon keddoɗen koye guerre Ukraine to Russie vidéo jaltuɗo tumama wonande groupe Wagner koko waɗa recruté taw ganduɗa koye nder kasoji hakkude duuɓi nogas e ɗiɗi duuɓi 50 on vidéo noon yirlima no fewi e nder réseaux sociaux jagorɗo kono mo leydi Russie yeddi ɗum ha memmi leydi wonande ɓen wiyaɓe ɓe naati koye kasoji ɓe mbaɗi toon recruté ɓen yaaɓe felloyde guerre toon to Ukraine sa mayani sa arti jalta kaso ha laaɓa to Ukraine holliti subaka hande o ɓe jiiti saaluji sappo ɗin saaluji waɗi ɗum ko koninkoɓe leydi Russie e nder région mo kari keefa ɗum noon ko lebtude hen yimɓe ɓeɓe nangata piile kame lebte kala ɓe kolliti ɗum subaka hande o musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garande en kekiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranen so ala ko faddi ñalawma janggo ko musidɗo moɗon haali Abouba ketki malaki jaam